Jammbaru. Hannde ko heewi so ñalloyno Kayhayɗi en walla hono ɗen geɗe nani ɗen galle mum. Heewi faatu ɓedde Sénégal en. Seydi Dia. Allah suuyi o ɗum Diawo Dia. Albarka. Eyi, wona e namnade waajiɓe ɓe so njehi, minen noon wona min waajiɓe, ko min wambaaɓe tan, waajiɓe ko laamu. Leydi haalooɓe noon. Wona jooɗo e jolle. Dia, wona min nelaaɓe Allah, kono ko min nelaaɓe aduna. Koye jagal kan, jagal kedduɗo. Haaji fof ko kollanaɗo kay. Balla en albarka Dia. Ya Samba Djiby, albarka. Ya Karim, bonnani janngo, bonnani oro, bonnani neɗɗo. Albarka pulaari dewe o. Albarka juma ko aduna noon ko nelal, haalooɓe. Min woy or ɓiɗɗi jofati joom tawi aynaaɓe. Anndi won zamanu ina yalani manngal Sadiga e Sagre wiino jamanu o heɓaani ma, o wiino ma wata jamanu mbiya sokru Bambaɗo jooɗo nannga sokru pullo. Ɓe ndokka ko ɓe ndokkodiri e joni tawraani ɓe baaba sona taw gonno meel meel. Ɓe naamndiima manngal Sadiga e Sagre ko woni gonno meel meel e nder nayi ɗum ngaari mbayiri nder to dabbo. Jamanu o heɓaani ma jam. Kanko manngal Sadiga e Sagre wiino ma wata jamanu mbiya sokru Bambaɗo jooɗo nannga sokru pullo. Donc ko ɓe ndokkodiri e joni tawraani ɗum ma e baaba sona tawa ko jam. Ɓe naamndiima manngal Sadiga e Sagre ko woni jam nder nayi. Wiino nayi ɗiɗi ko lelo rewge jom. Sono immo ko ma naange wula e muɗum haa beeta e ñaade, sono immo ko ma laaci ɗum jalde, so Bambaɗo rokkama ɗum jam, jam waalat. Albarka. Haɓetaake, haɓata, haalata, siɗata, ñama kala je ñaama, sono mba ɗum ko ɗum dañi, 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 jam Yalla waal. Ko nafo, nafno, nano, nantino, bawɗe, bakkude laamu subhanahu wa taala. Sino tawi no albarka ina mawni nanno nokkuure tawa Allah hannde ko nokku muɗum. Albarka yo ɗum heen balɗe. Allah hokkuma ko dokkuɗa, hokkuma ka rokkata ko dokkuɗa ko wona jawdi no mbaɗɗa ni ka rokkata ko wona ɓesngu. Jaawa Dia albarka. Imo golli tan nan tan. A yecca kanke a daɗa hannde, a yecca kanke a ɓura tan layta daɗa hannde o ɓurani ma. Haaji fof mo kollanaɗa gayna ɗum tawa a hollani banda en albarka wonta wonta. Allah meɗi tan haari ala en ɗum kaari meɗi ɗum kaari meɗi waɗi ɗum kaari meɗi jogaade ɗum. Ala ko hay duma sana laamu Allah ko bonɗo Allah. Albarka Jaawo Dia. Ko bani Adama heɗoto e galle mum kono reedu mum heewa lelo ha jole Mamadou Bakary galle mum galle weli galle weli ɗum ko wiyata ɗemngal so galle weli are. So metti woore so dimo moƴƴi bate so boni woore. Ina haani noon so dimo moƴƴi wallahi yettode muɗum nde tampina ɗum albarka Dia. A waɗi jikku ma yo jum juuda heen balɗe. Seydi weli yo Allah hebbin yajjina. Sago giɗo e sago gaño fof yo Allah hokkuma sago hoore maɗa. Ya joom hakkunde meɗen Jaawo Dia gorko pullo wuro mum bonani ladde muɗum bonani. Bonnani to aynaaɓe fulɓe. A neli min noon e aynaaɓe fulɓe, a neli min kadi e sippoɓe fulɓe, min jooɗo sukaaɓe wonɓe fulɓe e rewɓe fulɓe. Min faala ñaam goɗɗi ɗe mbaɗten ɗo e nder galle bamma. Albarka teddi min. Inchallah nde min namni laawol galle bamma nde min juumani, min juumani laawol ngol, min tawi ma juumani jinnaɓe ma juumondirani e jinnaɓe ma juumani lowol joomi wa subhanahu wa taala. Albarka Jaawo Dia. Allah ko meɗi tan haari ala e mum. Sire geɗa saɗa yino sono pulagu de a yiiti. Pulagu hebbi. Junngo ma e saga saga. Woni pulagu de. Ɗo min ji gooleeje kecce ene kume e nder terrasse uji. Ɗum ko pulagu golli.